السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن كريمة هناك بن عمر حالي كفاتي فد لمحمد السادس أردين كدي يميروري أمين تون هنا أولو كمفراس يو ودي دم دلي دلي أفريك دي فوف إنن دم دي ميدن دي كمن يوم بدوم وني إذن بلا كونفراس أو هند كدي هنون بينو دين وان دي تفسير على كدي كو بدير تي كونفراس كو ودفترين دي نوويني فوتان كو بفوني غني دفترين دي كو ابن عاشر وني إمودوم كو جدي تتي فيم دي كو بيتي توحيد الشريعة يتصوف خنون الله تبارك وتعالى أنبرتها جوم إن غنهين عارفين بالله دفترن دي حالة كدوم دو هي دو جلتت جونن سباهين كو دمال باتونغ لي كوركا لتاونو وقت أوكو كوركا كالاكو يمبي كالنا كوركا ويكون إن جنجي نيني ene applica dum koy zaman on gonden kadi ko halete ko ramadan kala nyaawoje de neddo andano hen so tawi hala ma wa andaji nyaaweje de dum non woni conference o fof faati koy damal ngal ganduda ko korka korka non جاء كوي جوك لي جوي إسلام كنيوم واتي جوك دون نيا بيرو كدي الله تبارك وتعالى كو كانكو فرلي كوركاكا وفرلي دوم كوي دندانغال نلا بي نلا نو بي غدير بي النبي صلى الله عليه وسلم وفرلينو بين كورك انني لأنبي صلى الله عليه وسلم نلاندي ونوكو مكة المكرمة ونيتو مكة تو دوبي سبو اتاكي وفري وفي مدينة وني مدينة دوبي ديدي اللي ورياوة نجوفي جمع تاتا بيجو ياوا إهتاني إميري فرغو كواندين ألا فرلي ريو كورك إدو لينيو نلادو ألا جمع تاتا بيجو جمع جوفن تاتي ليو ياوا إنو ندو كواندين ألا تبارك وتعالى جيبيني إنلادو ألا قرآن wande alla farli korka e dow liñul ngol dum woni jomirado wi ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat alla eri ko ya ayyuhal ladhina amanu e hemun julbe tawanobe den e bennube enen wonbe joni be e jogorbe arde enen tu eden natien ya ayyuhal ladhina amanu allawi farlama e modon korka o wi ko kutiba to demgal arabe be to firtata fi lo ko mabni lil majhuli kono ko addani mo wadede non ko lil ilmi andude ala parlo o sona alla kutiba o ko lil ilmi kanko alla woni parla o goddo farata o yi farla ma e modon korka korka ka no farlirano e leddi bennunodi ene labe mumene annababe mumen mi farliri non korka ka e modon kama kutiba ala alladhina min qablikum hol sababu alla ene faway meden korka ka o wi ko la'allakum tattaquna
yama odon kula hen Allah kadi huldi Allah de ko kor kaka ganniyo da da hora ganniyo da ko ada rewa hen Allah kadi keida hen biete ada andana yimbe heedo be be hol mushkila mo be jogi lallakum tattaqun kado wi en ko dum balde limade so de kewi de kewi wanata ko balde chapantati so de woni lewru no foti wadini wanta ko balde no gasu jeenay kadi annabi sallallahu alaihi wasallam wi الشهر 29 فإن غم عليكم فأكملوا العدة 30 ليورو ونستنكو بلد نوغاس إجياني سنجيوي إنجياني أسمان إنا ودي كدوجي تمينة بلد شبان تدنبيان والرقان نقولي الله فرلي إميدن ليورو ويتين كواركانو inde ramadan de ramadan firtatako leedi wuldi wala hunde wulde holdum so ramadan ari no jeyngul duppirta nyomre ni ramadan ko non duppirta bakatuji ngone ramadan ramadan ko nguleki so ari duppatako bakatuji jaata ala kadi holnde o tellini qur'ana meden kanko alla o tellini dum kadi ko livru ramadan kado tellini dum ko jamma lailatul qadri jogol arde meden alla hali hen e qur'ana min tellini mako fi lailati mubaraka ko jamma mojjo won lailatul qadri eden janga nyane fof إنا أنزلناه في ليلة القدر وهالنين مولود ليلة القدر كل فتي كدي أبيئن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وبي ليور كوركانو كوي ميرو قرآن تلي دين وني جمع ليلة القدر جوغرد أروي دي ميدينو kadi ene ndarta yo yimbe ndartu laylatul qadri ne lurani holto jamma o woni e jammaaji di tuggi nogas e tati ha nogas e jeenay jamma laylatul qadri wa wonde hen jamma fof kono ko buri yaarede ko islam fof ko jamma jofnde nogas e jeedi di o woni en gandi alla ko kanyum farli korka e meden Allah kadi tellini Qur'ana o ko jamma laylatul qadri mo Allah wi jamma laylatul qadri khairun min alf shahr tanazzalul malaikatu warruhu fiha ila akhirih dum do woni to Qur'ana Allah farli layl Allah farli ramadan joni hol ko nelado Allah ne wi e ramadano حديث مو عمر بن الخطاب حبردم وان نلا دويك بني الاسلام على خمس شهاده ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله واقام الصلاه وايتاء الزكاه وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع اليه سبيلا وي dine o islam maha koy chaldi joy no dido chaldi ni woni tiba do to woni islam o chaldi di ndoni dum hen sallu woturu alay sago neddo sone nata e dine islam ma'uya ashhadu an la ilaha illa allah وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله ونيغو وناتي اندر گالي وناتي اندر گالي اسلام
حيث دوم على هن سانات قال لي إسلامه وني جول كون على فوتي بيدا دي غراد نيارا يسو سايه تو يسو تو ميت دا كا مؤمن كا غوم دين دو الله انا كا مسلم كا مؤمن انا غوم دين الله كاري دوم كو الله فيتشي دوم زمان نلادو باديان كو بي غارينو اي ماكو مي آمنا قالت الأعراب آمنا يمي من غو دين الله الله تلنا بقران بيبي قولوا أسلمنا مي من ناتي قال لي إسلام أوتان ولما يدخل الإيمان في قلوبكم إيمانا قال يتاكي برد مودون ديتاو درجة قدنا أوكو إسلام دي ودي هين وكو إيمان رفتة هين كو إحسان إحسان نون كوكو جوم دفتر ويهور منكو بيكو وأما الإحسان فقال من تراه أن تعبد الله كأنك تراه إن لم تكن تراه إنه يراك والدين ذي الثلاث خذ أقوى وراك وبيسا تبيكو بيتكو مؤندكو دوم يت كو يتاده درجه بيته درجه الاحسان اون يتويتو تون كو عارفين بالله يعني كو ناندي هين كدي نلا نام دامد وي احسان كو ساري جولد ولا لا يريد الله وات ادي جوميرا نتاونو sala liggo e liggey tuba ko be tan wala liggey gouvernement so tawi chef ma oni timi e mala ene tawa a mojjintu liggey o annene sadare wa allah wat ada yi allah mojjina liggey ono foti liggorede so tawi aya yani jomirado wat jomirado kam kan woni yima woni yima وبرناكما وونديكويما وهو معكم اينما كنتم دمنون مؤينا جولدني يتيبي نون اون دون مرتبه بيني من غوني ويتيبي محسنين يتيبي الى درجه الاحسان بينون كو جيابي الله مؤيبي اندوبي عارفين بالله كنندي هان جوني دوم بني heddi jokdu nayabiru e caldi islam di ko kork o rewni en go julde eden julda o rewni en ko sakal ene aske o rewni en ko hajj o rewni en ko korka ko gondi dum joni he ko annu sallallahu sallama ni de o hali dosde islam de o hali hen wa sawmu e korka jeya ko e caldi ni ganduda ko joyi yitiba islam fawi imudum di joni non gonden ko e ramadan e kadi ramadan mo gonden o kany woni korka woni en gandi allah hol ko wi e ramadan kanko farli o jippini hen qur'ana en gandi nelado sallallahu alaihi wasallam ko wi hen ko buniyal islam ala khamsin ha to hadithu jufuito en gandi korka ko hen jeya tawde non ko hen jeya kadi ko ramadan wana woni de tawno kadi dingiral do dum halete do ko buri hewde hen ko yimbe be fof ko be mali hen ko be fedde de e hore mum kone maliki yankore kanko lamdo baddo dum o ko maliki yanke enen o koye meden ko en maliki yankobe hayso gon ko jillata e men e joni he dingiral gal ko saha malikiya ay dum kadi ni hayso wanani korka ka almami malik woni sherno almami malik jibina ko madina al munawwara
fergo nelaado ne yaara duubi capanɗe jeenayi e duubi tati capanɗe jeenayi e duubi tati kanko almami malik o wuuri ko madinal munawwara allah e makko hooleede e diine makko jibineede mo ne woɗɗondiri e ruttaade nelaaɗo allah fodde duubi capanɗe jeetati e duubi tati duubi capanɗe dimɓe capanɗe jeetati e duubi tati ko ndeen maaliki jibina fergo noon ne yaara duubi capanɗe jeenayi e duubi tati kanko maaliku ibnu anas ko nelaaɗo allah wi ceerno ene jogori arde madina almunawwara ma yimɓe mbaɗɗo gelooɗi ene fiya gelooɗi ɗi ene ndartoya gandal ɓe jogoraani dañde gando poɗɗo e gando madina o islam o fof ene hawri o ceerno ko maaliku ibnu anas kadi ko hadis mo habri ɗum abou hurayra abou hurayra lafuji ɗi ne keewi o wi tudrabu akbadul ibil yaltamisuna alilma fala yajiduna aliman alama min alimi almadina o wi ma yimɓe mbaɗɗo gelooɗi ene tampina gelooɗi ɗi ɓe fiya ɗumen eɓe ƴeewoya gandal ɓe jogoraani dañde gando hono gando madina o islam tuuni hawri oɗo gando mo nelaaɗo allah haali gila suwa arde o ko maaliku ibnu anas gooto ene wiyeteno alqadi abdul wahab koye maalikiyankoɓe jeeya jeeya ko iraq maayi ko misra o wiyanno ko law ikhtalafna la nakhtalifu bi anna malikan bi anna alima almadinati huwa cheikhuna so en luurodiri en luurodirani kam gando madina o woni ceerno amen ɗum woni malik wuuri ko madina enen fiqhu meɗen mo jogiɗen o ko fiqhu madina eko golleteno e jama nelaaɗo allah ko golle men ɗe mbaɗeten ɗe koko golleteno e nder jama nelaaɗo allah amalu ahlil madina wiyete maaliki ne tuugno eko madina naaɓe kuutortono e diine wiyete ko amalu ahlil madina ɗum ɗo ko faati fiqhu o kadi hay qur'ana mo jangeten o habruɓe ɗum ɓe kadi ko jangde madina jangeten fiqo ko fiqhu maaliki jangde nde ko ceerno biyeteɗo naafiya ibni abi ru'aymin il madani on ko madina naajo riwayatu warsu mo jogiɗen o e riwayatu qaalun mo jogiɗen o ceerno maɓɓe ko imamu naafiya imamu naafi koye ardiɓe almame ɓe jangde ɓe jeeya kadi jangde meɗen kadi ne jangeten nde e habaruji ɗiɗi ɗi fof kadi ko jangde madina eyi madina noon ni woni to woni to kanko maaliku ibnu anas radiallahu anhu o jangini yimɓe heewɓe o jangini hen won biyetenoɗo abdul malik ibni habib joom deften ɓe ne gandi ɗum o jangini goɗɗo wiyete ko yahya bnu yahya leysi on jeeya ko andalus ɗo woni joni spagne ɗo on ko kañum addani en deftere wiyetede mo watta nde hade deftere nde arde toon andalus naaɓe kuutortono ko laawol abdourahmane l awsai alchami nde laawol maalik ngol naati toon riiwi laawol al awsai woni o addani en deftere mo watta
o jangini dum bandi ko wiete ko Ubaydullah al-Laythi on ko kanyum yeta haddathani Yahya am Malik kanko jewtano ada o kabro o o wiete ko Ubaydullah al-Laythi woni deftere nde woni Muwatta Malik jogado e aduna o kadi Malik ne tawno ene wawi jangde Abu Hanifata ni wurinde o rutti e jomma ko mo dacci almulbe tato hen goto ni wi Abu Yusuf e Zufar ibn al-Hudhayl e goddo ni wi Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani fati to Malik jokki toy ton jangde mo kono ko neddo Abu Hanifa kanko ni Malik jangini mo Muwatta nden wonno tan ko Muwatta Yahya ibn Yahya al-Laythi hande o kambe be ganduda ko Hanafiyuna be e be jogi Muwatta mo habri dum al-mudu mabbe biyetedo Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani woni e joni he eden jogi Muwatta uji didi kanji fof ko Malik wadidi oyato wa Yahya ibn Yahya al-Laythi al-Andalusi wadidum goddo o ko Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani wadidum kadi Malik ko kolaado e hadith kadi labi tati keddidi di kamin fof kala hadith burdo sellude ko dewdo e Malik dum wana happade ala ko nonu wuri Abu Hanifata hecci andube be fof kono silsil mabbe urdo mojjude mo be tinni ko ma rawahu Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani am Malik an-Nafi'an an Abdullah ibn Umar anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala kadha ko ko habri Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani ga Malik Malik habri mun ko Nafi'a نافي ابن عبد الله بن عمر عبد الله عمر ناني كو حالي كو كو ان لا دو الله حديثيجي اوردي تيد تو حنفيون ابو حنيفه تن كو كو خبري دوم محمد الحسن الشيباني رود مالك رفتي هان كو محمد بن ادريس الشافعي اون كاني رفتي هان اون كو المود مالك كامي هوريم تو شافعي يانكو بني buri sellule e silsuluji mabbe e kabrugul hadith ko ko habri dum Muhammad ibn Idris al-Shafi'i am Malik an-Nafi'i anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala kala benne to safa yanko be to hadith burdo sellude silsuluji mabbe ko ko rewe Malik Ahmad ibn Hanbal jangini dum ko Imam al-Shafi'i إمام الشافعي جانجين لونك مالك بن أنس إذن إيدو لا بيدي دي فوق مالك بن شيرنا يمبي بغندو داكو أحمد بن حنبل بن جاجاني بن غودي سنة وصحا جوني كو سعودية كو بن دون تنمي غوني أحمد بن حنبل نون جايا كو إراق ولكن نون المول بي إنهين ابن القيم الجوزي احمد بن تيميه كيلا والهجيه ابن القيم الجوزيه كيلا والهجيه محمد بن عبد الوهاب كيلا والهجيه وني بين وني سيرنا بحنا بلا بين حديث قرد سلد او امبي كما رواه احمد بن حنبل ام محمد بن ادريس الشافعي ام مالك ان نافع ان عبد الله بن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كذا إذن كان جلا بتاتي دي فف دي تشليني تسل سلوجي مب بقرد تيد وكما لي خبري إن بنينو نلادوي يمب ما كبو جلو دي مومن إن اندارو يا غندل بين جوغراني دنج غندو بردو غندو مدينة إذن إن غندي أون كما لي خبنو أنس
kadi lawol do jiida do ko dum ekol tan ko maliki jogino ko ekol ekol on e jange o woppa ka gilande en nyande fo mo beydo rewbe e makko be ko almulbe jangube ekol makko dum woni imam shafi'i alla imudum holade maliki hoyi ja'altu malikan hujjatan bayni wa bayna allah mi wadi malik kan woni hujja hakkunda me allah dum imam shafi'i hali ka do hala kadi hay goto hala ndum ciirum sona kanko ja'altu malikan hujjatan bayni wa bayna allah idan o kam en gandi kam hoorum ko malikan kini sabugo lawol imam shafi'i e lawol malik habra be luro ndiri koy mas'alaaji chapandi joyi ko heddi ko fofu lawol malik dum non woni enen kan malikiyan koobe deftere de jeewte tende ko malikiyan koore e de gede non ko ha mbaawen andude holko woni korka ka e holgo nande dum ko Allah wi hen ko nelaado Allah wi hen e kan malikiyan koobe deftere de ko malikiyan koore conférence uji badetiide afrique di ko conférence uji imbe ngandura ko malikiyan koobe joon non kanko jom deftere o woni ibnu ashir wiyete ibnu ashir wiyete kanko wadi deftere nde wadbe charhini deftere nde joni non ko be darti hen ko ko sharhu deftere nde yimbe labbinani ko dum woni e conférence o ko yaata hore damal gal ko kitabu siyami damal korka joni non omo hala korka kawul ko woni o wi siyamu shahri ramadana wajaba fi rajabin sha'bana sawmun nudiba o wi horde liwru korka ndu koko waddi siyamu shahri ramadana wajaba waddini dum ko dum farilla mo alla farli yimbe mo o wi kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna horde nde ko de farilla en benni horde nde farla ko jamma tata bijo e liwru yawa ndeni hitande ko arka watti horede ko ndeni hitande رمضان ne yara e balde sappo jeedidi wolde badri wadi den laado yaadata e sahaba be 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 kawro ya e hefer be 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 jehi ko yogay mabbe ne koori won hen koraani horbe be ngay binani be koraani be e koraani be ngay binani horbe be kon le be jetto yito harito ne laado yi ko be taj nde kawro ton e anbe modon be odon cembini buri kawrane mabbe odon loy woni be tayi alla non o kanyum rokkata sembe hefer be mangon ujunere ned e be ni gaddi ma won temedde jeedi di ngeloba jiida ko be jogi e pucci jiida gere goddi julbe be ko be temedde tata sappo e tata en jogi ko pucci nayi kambe heddi be fo be jarata koyde koyde mabbe be jaari gila madina habe jettoyi badri hefer be bi kambe on zamanu be mbaytan kono wartu yibi ni be ne jogi silamaji ne jogi pucci ne jogi temedde jeedi ni ngeloba kadi ton nyalawma fof be kirsata ko gelodi sappo kambe hefer be de nelaado namdi sukaaɓe nannganooɓe ɓe nelaaɗo wi ɓe ngoni ko hakkunde temedde jeenayi ujunere neɗɗo kono noon nde tawno allah ko kañum yamiri yo ɓe njaha